Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon roɓindu jayndele moɗon no dañirto ɗum subaka foof amin dañi weltare huccidde moɗon oɗo subaka altine hande andi nde on tan ko yewede tan min gonduno oɗo samedi oɗo dimanche caggal nde ganduɗa min kuccitane moɗon ɗum noon ko salminde won goto foof inde kono kadi goto foof manama yettore serenɓe men jijitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma mbani mba Aissata a salminama no fewi kadi a yewnanoma no hannirta ni sikki ala mbaɗandi no jewnirmami ni ko noon kadi yeeɓiyankoɓe jewniri en enen kala ko noonne kadi jewnirɗen ɓe so tawi ko Allah hande kadi no mbiɗani tan ko weltare huccidde mabɓe e oɗo subaka altine gam kadi humnude aadi bile aadi selaɗa aadi ɓuuri firtude aadi wadde ko salmindeɓe e yettudeɓe e jarnudeɓe no hannirta ni noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude walla mbiyen ko kabaru goto ɓuuri tengtude tigui woni ha hande ko gueɗe coronavirus ɗum ɗon noon ko pellitte mantinirɗe ɗi mawɗo leydi ndi ƴetti e ko yewti e banggue école aji e banggue gueɗe baɗe noon ɗum ɗon noon ene ɓuuri hen yajde ina tawe e nder jayndeji meɗen e oɗo subaka hande caggal ɗum ko la tribune udditidama nden ɗon jayde wi ko Sénégal ne wayno uddi foof ɗum ɗon noon ko niruti kadi nde wi ko coronavirus nan tigui ene wayno jokki ene wayno ha joni mbiyen rewidade walla ni yamirde kuuli muɗum e dow wertago leydi Sénégal jayde wi noon ko Macky Sall hoore leydi ndi ne wayno uddi école aji ko tolni e nogas e goo ñalawma woni jonte tati kono kadi haɗama kala ko yowiti e banggue dente ko tolni e capanɗe tati ñalawma woni lewru kono kadi jayde ne arta e ko yowti ko tijjano ina waɗa to banggue ziyaruji hani e banggue dakaji e gueɗe baɗe noon nde wi tan ko ziyara général kanoɗo wadde toon to Tivaouane Hayti Kazou Rajab mo Touba ne wayno dirti ko noonne kadi Daka Madina Gounass ittama walla mbiyen Hayti tigui ko noonne kadi erangol layenen foof ene tawe e nder nde jayndi kono kadi jayndi wi tan ko ɗo saaha kala ko yewti e banggue ndenka toon to aéroport ɗi ne wayno tekkinama hollitama noon wonde tan ko wonko hesɗi yimɓe ɗiɗo ina gondi e oɗo rafi coronavirus ko goto modou goɗɗo ene wayno gummiɗe toon to Espagne kañum tigui e suka goɗɗo mo duuɓi 15 foof tan ina tawe e nder jayde witende la tribune caggal tribune le soleil jayde gendire nde ne wayno arti e peeje 5 ɗe ganduɗa ɗe tawi ko peeje mantiniɗe mo leydi ndi ƴetti gam haɓade o rafi biteɗo coronavirus jayde wi noon ko Sénégal ina wayno tigui segodiri walla mbiyen nangodiri tigui gam hedde caggal mawɗo leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon jayde arti so wiide wonde ko adi kala ko wayno wadde ko wiyete hono sensibilisé woni tan ene wayno hirjinde yimɓe oɗo rafi kono kadi ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe hono laabi kame diineji leydi men kañumen kala o saaha poɓɓani kono kadi kettimo caggal mawɗo leydi ndi omo ganduɗa noon ko jagoɗo tan mbiɗo gueɗe cellal ɓaali leydi men Sénégal holliti wonde o saaha leydi ndi woni ko e haare gam tigui ɓe ganduɗa ɓe ko ɓayinoɓe kala ko fate banggue hono information ngaji woni tan kabaruji ɗi laaɓani ko yewti ko e coronavirus hollitama noon wonde oɗo saaha noon ko tolni yimɓe joyo kañumen goni ko ganduɗa kadi woɗɓe tawi noon tawti heddiɓe ina gondi o rafi tawi noon foof feeñi koye oɗo week-end mo jawtuɗen quotidien le quotidien jayne nden ɗo nde wayno arti koye unité nationale woni tan ko leydi ndi kala oɗo saaha darima tigui waddi junggo e fandu gam haɓade o rafi biteɗo coronavirus saabi noon jayde wi ko test positif gam wonande mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall foof tan ko tugnade wonde so wiide ala kay lundiɗo ngo erago ngo eri kanko mawɗo leydi ndi ɗum ɗon noon so wiide wonde haɓade o fate banggue o rafi biteɗo pandémie covid 19 ɓe ganduɗa noon no jayde wiiri ko rewoɓe walla ardiɓe diineji leydi men Sénégal kono kadi e waɗoɓe to banggue dawrugol guilay opposition ha e pouvoir kañumen kala o saaha tawti erago mawɗo leydi ndi hello yañgo ina tawi hono jayde le quotidien hello ɗiɗi nayyi ha jeenayyi jayde libération nden ɗon jayde ne wayno arti koye laygol o rafi biteɗo coronavirus jayde wi noon ne wayno ko won bombo tan mo ganduɗa o kay haɗama tigui ina wayno fettude toon to AIBD woni aéroport international mo Blaise Diagne ɗum ɗon noon jayde ne sifo ina wayno ko won tan jolnoɓe e nder laana Air Sénégal tawi noon eɓe gummi toon to Barcelone koye nder leydi Espagne ɗum ɗon wonno ko hiccanki tawi noon eɓe kay hen Sénégal naaɓe tawi noon ko hen goto ni kañum wonde on ɗon
rafi no wiiri jayande ɓen noon kala nde ɓe jetti aéroport ene wayno ɓe kolliti wonde ko on Sénégal najo tigui ina andi wondude e on ɗon rafi kono tigui haalano ɗum ɗon noon jayande wi o saaha kala tan jolnoɓe e kan ɗon laana ko noonne kadi équipage uji mum woni donnannoɓe e kamɓe kala oɗo saaha ɓe mbaɗama ko wiyete ko hono mise en quarantaine jayande arti kadi e yimɓe joyo tawi ko hesɓe andaɓe kay ene gonde on ɗon rafi ɗum ɗon noon koyɗe balɗe ɗiɗi ɗe jewtuɗen kono kadi nde arti e pellite ƴettade so kay dirtinde kala ko yewte banggue manifestation ngaji tawi koto banggue diine baɗannode e ɗe balɗe L'As quotidien jayande wi ko Sénégal e oɗo saaha nana tigui woni e état d'urgence woni tan nana tigui woni e gueɗɗe ganduɗa ɗe joni joni foof koko heñora jayande wi noon nde arti koko yewti ko e banggue dirtingol ziara général to Tivaouane ko nonne kadi e erangol layen woni appel de layen en ko nonne kadi e kaytingol Dakama Medina Gounass kam e Kasou Rajab jayande wi noon ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ƴetti pellitte jeeɗiɗi tawi noon ko pellitte mantanide ko adi kala uddude école aji leydi ndi kala ko nonne kadi e duɗe jaaɓe katirɗe ɗe kono kadi jayande wi ko ardiɓe diineji ɗi tawtimo tigui e pellital ngal mawɗo leydi ndi ƴetti kono ɗum ko noon hollitama nde oɗo saaha leydi ndi ina liime ko tolni e nogas e nayo gonduɗe e oɗo rafi biteɗo coronavirus jagorɗo tambiɗo cellal ɓaɗi leydi men Sénégal holliti wonde koko joƴinata plainte gam fewde kayɓe ganduɗa ɓe yaltinoɓe vidéo ji tawi noon koko fate banggue ko safrata ko ganduɗa ko woni rafi covid 19 tawi noon ɗin ɗon vidéo ji kala gonɗani L'Observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias ari ha hande koye nden ɗon haare gam haɓade o boros covid 19 jayde noon arti ko yewti ko e nderi pellitɗe maw leydi ndi ƴetti ndewi noon tan nde artana yimɓeɓe holno ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe diineji leydi men Sénégal ne wayno tigui jaaɓi ñagude kono kadi erango mawɗo leydi ndi jayde ne arta hen no hannirta ni kono kadi to banggue faggudu omo ganduɗa ko fanniyanke biteɗo Pape Demba Thiam holliti wonde kay ne wayno ko hulɓini ene fadi leydi ndi ha tengti noon to banggue golle woni ko wiyete chômage ko noonne kadi hani e to banggue gueɗe yilliyankoɓe woni touriste hani e gueɗe fina tawa hono culture kono kadi oɗo saaha hakkillaji ene owi toon to Louga ɓe ganduɗa kay ko won ɗanniyanka goto kay walla ɗanniyankoɓe garta toon ene gummi e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe oɗo saaha koko mema wona ɗum ko jayande waɗi reportage woni ƴeewoyi galle Modou toon to Touba tawi ko gummiɗo toon to Italie ina kay raaɓi dendagal ɓesguji muɗum foof jayande noon yañimi hen no hannirta ni Dakar Times nden ɗon jayde ne wayno arti ko e communication woni tan ene wayno ko konngudi pilpiltoji e nder réseaux sociaux tawi noon ɓen ɗon yimɓe kaata koko witi ko e holno rentorte to banggue coronavirus jayde wi noon ko réseaux sociaux oɗo saaha kay ina addi kulhuli no fewi saabi noon jagoɗo tambire cellal ɓalli leydi men Sénégal holliti wonde ma kay rewido ɓe yimɓe waɗoɓe gueɗe kantoriɗe ene mbiya ɗum ɗo ene safra covid 19 tawi noon ala foof hen ko gonɗi ɗum ɗon noon e wiide mabɓe tan oɗo saaha maɓe mbad ko wiyete ko hono plainte aji fewde kay ɓen ɗon beele kalto jiiya tan ne mbawa jagguede saabi noon e wiide makko ne wayno ko Sénégal naaɓe ko ɓuuron ko hewde anda sifa oɗo rafi saabi noon kala koɓe mbaɗa proposé e banggue réseaux sociaux tan ɓe keewi ko sodde te ɗum ɗon ene wayno ina jibina caɗele no fewi e wiide jagorɗo hono Abdoulaye Diouf Sarr ko coftal ɓalli addi hande ko ɗon uddirten roɓine men jayndeji kono kadi koye jayde Stade nde ari kay ko e 1,4 milliard oɗo saaha kay ne wayno nana fawa e tabal toon to Liverpool gam yidde jamde o mo ganduɗa ko Sadio Mané ɓiɗɗo Sénégal najo tawi noon ko Real Madrid yiɗi tigui sodde on ɗon ɓiɗɗo Bambali o Zidane noon oɗo saaha arti tigui e yidde muɗum so sodde kanko Sadio Mané ɗum ɗon noon jayde wi tan ko o saaha beele yontani nde Mané yahata toon to Real de Madrid kono ɗum ko ene tawe hen ko yewti ko e banggue dandu gam hebde titre toon to Real toon to Liga Espagnol jayde wi tan noon ko Real e Barça oɗo saaha hande ko wona tigui ko e yidde darnude ko yewti ko e oɗo saison ha laaɓa ceer kono ɗum ko kadi jayde arti toon to Angleterre oɗo saaha ne wayno ko ɓuuri ko ɗamine tan ko Liverpool ma hokke oɗon trophée mo ganduɗa ko champion toon to hono trophée championnat toon to dowla toon to dowla Angleterre ɗum ɗon noon ko yidde wi tan toɓɓe ɗe ɓe daɗɗi rewɓe mabɓe ene wayno tan ina wawi joni o hokkudeɓe kay haaɓe mbawa ina wayno ƴettude oɗo trophée moɓe mbayruno hebde ko ina tolni e duuɓi 3 ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno ko tengtude e roɓide men jaydeji o subaka Aissata noon tigui Amadou Mané yonti tigui o ummo Liverpool quand même bon en tout cas so tawi omo nana waaja min somo nananno somo nananno vraiment
mbiyatmi ko woto yaade Real Madrid o wasa yaade ma wor wiiɓe noon bon mataw ka supporteur Barça walla mais wona pour wonde supporteur équipe goɗɗo non non mbiɗa andi Real no sifori sen dokki en heewi yeruɗi dokkirten sen dokkiri ɗum ma bandiraɓe paam holko sabi tigi tan heewi ummotoɓe toon pawoye ban kala neɗɗo change de club sa woni club ma waɗa briller normalement sa change club ne heewi jibinandema caɗele ha tendi kadi sa change club ko wayno Barça ko wayno Real non tigi wadde Amadou natten koye banggal gongal woni ko ganda ko kañum woni banggal gueɗe rendo meɗen gueɗe rendo noon Amadou hande haalta tan kadi koye coronavirus walla mbiyen covid 19 indele ɗiɗi ɗiɗon totta ɗo e nder leydi meɗen noon Amadou aɗa andi gardiɗo leydi ndi woni président Macky Sall ƴetti yette wonko fawe dow leydi ndi woni tan uddude kala ko fawe école aji ko timmi balde nogase go woni semaine aji tati e kadi kala ko faye rendole ko way non haɗama e nder leydi ndi ko timmi balde capantati ɗum saabi noon ko wayno ziyar général dañ ponnoɗo dañde hanke to Tivaouane hayta kono kadi Kazou Rajab haytama e kadi Daka e kadi ko wayni pottital layenaji dañannoɗo e nder leydi meɗen walla mbiyen ɗo e Dakar kono kadi o waɗi renforcé surveillance o e aéroport e ko way non e frontière uji ɗi fof Amadou kono kadi goɗɗum woni ko Abdoulaye Diouf Sarr ƴetti wiide e wiide muɗum ma plainte waɗe maɓe mbat plainte hande tottude ɗum tan mo ganduɗa kanko woni procureur gam kala dariɗo ina wiya corona ala ɗo walla ina adda ko ganduɗa wona haalluji gonɗuɗi ma lawol fawe ma junggo ko noon ko adi foof ko yettude e jarnude mawɗo leydi ndi Macky Sall hoore leydi ndi nde tawno Aissata hande ko kanko woni presque kanko gaari fof hande e nder leydi ndi cellal muɗum gueɗe muɗum kadi vraiment en joni décision mo ganduɗa o yawi ɗum ƴettude saabu eɗen gandi ko ref mo ganduɗa no layrata ni ko hunde hawnide ene wawi wonde neɗɗo wasa feñde ƴewete wasa feñde mais taw ina wawi rabde à travers e on ɗon neɗɗo ɗum ɗon noon wadde ƴewde nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ene rentina sukaɓe rentina mawɓe rentina yimɓe foof darno ɗum ko hunde wande fayde ko hunde ganduɗa ene fadano no fewi e nder e dow makko kanko mawɗo leydi ndi kono kadi wonko fadano en tout cas o arani hen en kalɗum e weekend o wiide wonde ko wayno darnude volume ɗi ganduɗa ɗiɗi gummo e zone uji ɓurɗi waɗe risqué hande woni Chine Italie e leydi France e leydi Iran e gueɗe baɗi noon ko hunde ganduɗa ene fonno ene fadano kono arani hen ko heddi ko fadano kadi ha joni Aissata kono wayno ko surcharge uji ɗi hande e nder leydi Sénégal ko wayno ɗo e Dakar bus uji ɗi ganduɗa ene nawa yimɓe yaaha gara eɗen gandi ɓittugol ngol no wayata te ɗum noon foof sirani goɗɗum ɗum ganduɗa ɗum kam o ari hen ha heewi ko dartinde école aji ɗo e 3 semaines woni jonte tati kono onne kadi e rassemblement ji public fodde balɗe capan tati ko décision ngaji ganduɗa ene mbaɗi fayde kono kadi ko yonnude ko tawti ko woni ardiɓe diineji leydi men Sénégal e galleji ɗi ne woni tawtudema gonɗon erangu wiide wonde ɓaade o ñaaguima kañumen ene gandi risque o ene wayno so ari accata Samba accata Demba ɗum saabi kamɓene ɓe tawtimo leydi ndi wadde ko hunde ganduɗa nde en paami Sénégal ko wiyete ko kañum ko hoore wotere hay goto wawa ɗum feccol laabi ɗiɗi wadde firti ko aɗuma ɗo so tawi jaam kewi yimɓe ndendi so woodi ko waɗi no wayi kadi yimɓe fof kadi aussi mbaɗa bloc caggal mawɗo leydi ndi honno jeyɗe ɗi garti hande oɗo subaka donc ko hunde wonde fayde ko heddi ko artude Abdoulaye Diouf Sarr ɗum noon ko hunde fonde wonde saabu en mbi hande sa yi rafi o yimɓe jogimi hen kulhuli ko sababu réseaux sociaux dokken yeeru nde rafi o feeñi toon to Chine e hitande mayende nde woni décembre mayende nde no wayno maayi vidéo wuro fof ene wonti naro woto so taadi yimɓe leeli wiye ko coronavirus wari ɗumen walla e nder bisuji ɗi neɗɗon dari tan ha sama wiye ko sababu no coronavirus ɗum saabi kulhulɗi mawni yimɓe tawi ko réseaux sociaux ɓeydi ɗum wadde yurnitade on ɗon banggue ha tengti kadi yimɓe waɗoɓe sensibilisé walla ene mbi yimɓe ene profite commerce aji mumen tawi alane seeɗi wona ɗum woni gueɗe o rafi wona ɗum ummini o rafi wadde pellital ngal jagorɗo ƴettingal ko hunde wonde fayde vraiment eɗen jaadi hen noon tigui Amadou ko pellital banggal fayida ina sikka tan ma yimɓe ɓe goppiren haqqillaji mumen sahanone wonɓe réseaux sociaux ji saabu ina heewi ko ganduɗa ina haale hen tawa wona gonga ɗum wonno komin gaddanoma ne Robintou Diaydeli moɗon ko jarnude on tan onon foof eno jeeɓirton no mbaɗirton chiffre e kadi no mbaɗirton aimé page o e commentaire uji moon foof yettima e amen ko jarnude won no fewi ko banum on debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane Ndeye Fatou Massaly heɗanno ene banggal caméra o yo Allah waɗanen jaami kisal ha janggo so Allah lamdo jaaɓi